Korka galle sek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yalla tawne muuri tawden beyden gursaki hol tawnoɓe rawani tawaka hikka ha allahu akbar korka woni sa itti bujowa waari allah lomtinanma nogas e joyi koni lewru korka ko ɗum hunde ɗum woni kado e julɓe korka kuñagari machallah anga ɗum wadde esam gorko Mamadou Demba noddirnoɗo jaram nodde telo jaɓɓoyo mamum gorko esam anga doɓɗo kora wuro mon ko wiya ko jammu woni kore wala jammu joni noon gawno ɗum addama dogde adduma ɗo mbiɗa cikkuɗa ɗo ko yondere wonno esam hakay esam awɗo jammu woni kore en gujjitam wallahi min kam mi heeɓi wujjitami mi yiɗi baba mama jogui ɗo mbugol wurti jam jam mama woni mbaɗa ko woni pay kadi galle keso so defi ko ma ndaare so safi o musiba woni pay wona tan wawi tuttude 00 harma waktu julgol yettima mais menga walla menga korka galle sek kuñagari badan alhamdulillah way kor ñalawmo a tambande ha arka jarando ala ka jaga gila nane min certi min jonnon way wurdude machallah kori a tamba timmude ye salifana woni esam salifana yoni ha esam Kumar ko adinno jam la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ko wubdare gonno yam podin hewno jam to ala podin hewani gonno ko wubdare jori baade Allah wadi mi wonde salli ngeen julu en jama hamari mi tawi ada waddo do e miñiragel ma koy korko gonden lewru korko non wiya hay tikkutirnoɓe yo mbaɗ feere kawrita beele ne keɓa baraji mais wona huɓɓude fitina ene ɓeyde probléme ene adda caɗele kadi ko miñiragel ma haali ko ɓurima hakkille baɗo wonduno e ɓale ma woɗe jam esam ɓannamdu ene rija ene raaja ene raaja wufdino esam an exactement kono war fiyam kay sa fi kam kay dewgal ma harma Allah sa fi kam mi huuɗa dewgal ma ɗo paɗɗitinɗa faɗɗikinaki de faɗɗikinaki mi sellaki ala dewgal ma harmi dewgal ma harmi kono Allah waɗi dewgal ma barke dewgal ma harmi eyyi ngel jibinɗa ngel telo yo Allah waɗima gel barke ko heddi ko fof yo fiye no piruɗa kam ni kuɗa ɗum min jinnaɗo ma o pira kuɗa ɗum kono Allah waɗima barke yaltan galle ma o yaha Hey.